sabbo ɗo ko sabbi ɗo ko so tawi kam ɗo so hawri hoddude Allah hande jaɓɓe lammat so hawri hoddude Allah hunde ko anndanɗa hoore ma ko e goto wawa famde hoto joɗɗata hano aadi fof hande ko hande tan hande kay ala masalaha ala jurum ala jaaru caggal assalamu aleykum yo galle Hammadi no mbaɗɗa ko wassam gonɗon jafoɗa mais sa yi kam koma tawata sab Hammadi mbaɗɗa Abou ça va koma on defti walla on deftani taw non hande min defani kadi sellani a min defani kadi oɗo koye ɗum ɗo tawɗa ko ɓuura woni ɗum ɗo kadi sellani min defani hande bottani kadi sera an selli on mbiya on defani non kanko yonta o yonta sellani ko min mbasa saggina immo sellani kay yontande fawtima komi jaltunoɗo joni gartumi an ko pinirɗa hande ñaamo an aɗa sikko ñaamo pinirɗa ñaamo pinirɗe jaami ha jaam gartumi joni mbo jogui portable am mboɗo yiyam ko potmi yebde ko Allah jarama yato galle ama samba yenda an noon Hammadi na Hammadi welde ñamede ɓuuri hadde woppe hay haade woppede la ko bonnata eyyi d' accord kala ko woni lawol ma juuɗe jii d'accord tawi heddi maaro ko tawi lahangal heddi maaro Khadija Naam. Viens argalle weli neɗɗam Hammadi ƴeew hande woni kadi nde mboɗo jogui temedere capanɗe jeegom jikku mo jiiɗa e goɗɗo nde mboɗo wawi Ko woni an kay meɗa wasi wa? ko hande mbawmi ƴeew hande mi addu couleur yeeso gaddumi couleur haala gaddumi changement momi meeɗani hijade mi mboɗo wawi change ɗum E ko woni kadi? Abou kalsi yetti tan ƴettum portable am Wari ɗo. alors Hammadi mbimi ça va Abou ça va no mbaɗɗa e tampere mbimi mawɗuma Hammadi ko gonɗuɗa non gon koye haalde whatsapp quoi oɗo naatiri moom tan cukki Aɗa andi an ko hanma dañi chance. Kaɗɗa han ko seppe. ala mi yettaki toon An sa dañi han hay soko BFM tan. mi yettaki toon A heɓat fof noon. nenam nannimi nangge junggam babam nangge junggam ɓe nannimi école ɓe mbi ko hannde dokkami carré ardoise ñanden mbayrumi Moƴƴi. neɗɗam o wi bottare deftama mimi kadi sellani nan nder i kadi sellani nan nder mbimi kanko yonta o yontaɗo kay ɗum ɗo yontade fawi natti fawade ɗum mbimi natti fawade min komi jaaɗoɗo haaju jaam gartumi Abou ɗum koye haalde téléphone neɗɗam tan nanmi cukkini o wiya ko pinirɗa mbimi pinirmi ko ñaamu o wi ñaamu pinirɗa mbimi ñaamu pinirmi o wi mboɗo yaha galleji Amadou Samba e Ba en mbimi salmini Amadou e Bam e Samba e Ba ko Kankam ko dari tani paɗe ma. ni tan ɗe kelle ɗe gamotako Ala. ɗe kelle ɗe jahata Ala. ya accu galle ma goppa joom suudu ma goppa ɓesgu ma hankkadi ko ɗo tan Wawa gasde. pama noon farmitilonam de kalden face à face So a itti mi itta. sa yiɗi goppa Accuram mi itta. jimi haalandema ko hande woni pewjugolam e Abou Kalisaji wona an a fewji Eyi. a rati min ɗo mi ratata ɗo mi ratata Abou Kalis e gueɗel gotel hande o harminta galle o harmina en o harmina Abou Thiam Hol feere ma Hammadi? très bien mi fannoma ɗo te mbo andunoma wiyam ni An nam feere ne joguiɗa? Abou Kalis ko door o ara tan yettoto haqqille ma wona ga woni Abou Thiam wona ko jaaɗo juma artani o fandormi fiya dande Ko an woya? min Hammadi Bayla Acciran woya? Accum woya? accumi min ɓurma wawde woyde Ala. Wor bonanam. Wa tokkille damal he. eyyi Sa soynima tan nomo ara. eyyi Mi woya. Ɗum nayi somi woyi bojji. eyyi Barki Allah hay bojji naafiga. Ɗiyam ɗi ɓurata wonde sa seydani. woyi so namdimama dalil ko goyta wi ko Abou ɓoɗɗi indima La illa. Eba Hammadi accu ɗon. Wor bonanam aɗan ko jinmi mbaɗa. Mbattanami hakkille e damal he. Sa soynima tan omo ara. Haalanam. ka Aɗa heeɗi? ka Sa soynima tan omo ara haalanam Hammadi. ɗo kala no daɗɗen ɗon e ngala sens Mami woyi hande ha bone waɗa. kala no daɗɗen e ngala sens Bismillah. a faami sen daɗi ngollo Ɗo ngala hankadi sens ɗo ratataw. ɗo hanka ko Wona jiɗɗen tan ko yo harmin galle o. o harmini hay Harmini ha laaɓi ha ɗo somi seta o mo wonɗo wawa oɗo galle o wonta yarde ɗon ndiyam. gila premier gandumi oɗo somi fewji o yata Ɗo o wonta ɗo yarde ndiyam mbimami.
ɗo Allah gubar wallahi wonta ɗo yarde ndiyam ko min woni kalan ɗomo ɗum bone kirigo wattu doge hakkille damal he gilen bettede betaki sa yimo tan omo ara haalanam nangana yoni kadi yoni accu boji maɗi ni assalamu alaikum kadi yoni subhanallah mi haali hami ma yoni min mi yiɗa bojji de saga bojji mawɗo yoni gilnani mbeɗo he mi yiɗa bojji saga bojji mawɗo yo koɗo ha hande mono waya ko wayata yo namdomo o vraiment mi yiɗa ɗum ɗo barke rasulullah wona gaji mi yiɗa ɗum koɗo ala la yo joro koɗo woni ndiya waɗa ɗon wasesa jaw jam kalan do nawen hôpital ala wasesa jaw jam kalan do nawen koɗo woni wonda woni noto an haalam yawno am yawno sibo Allah namdiri ma nagol mami ko Allah walla mi haalnam holko ɗum woni ko musma ko nanda mba ko nani namdomo ko ɗum woni wuti fondere jullande ara jom tawa bandiraɓe ngare gay balle kamɓe walla mo holko ɗum woni haala mo tampi mi tampi de barke rasulullah mi ngari haala mo garwi de ha silmawa am kalis ram welani ala o mayani ko o mayani yo ko woni babo selli non haala mo la ilaha illallah ɓernam taji de haala mo mi yoneno yam ɓernam taji haala mo am kalis eyyi yalti gallo ha yaltidana gallo naldo eh otiya mil jelide ramade lago mi yonta pati non haalam haalam aɗa jogui ɗemgal aɗa jogui ɗakani haalaɓa ceermi nana mi faama ko jiɗɗa haalde ko momtu yesmako momtu koni haalala mi yonta patani ha otoy ɗo mi yonta patani eyyi mo tori mbo nangi guddo mbo walira eyyi o yetti nangimi ɗo ɗo nangimi ɗo yerjimi tan ban mi ɗon jande berange la ilaha illallah ay ala nani ko ana ko haali ko mari ala ani woni jalmi ani pour kan jalmi ani woni jalmi an ani woni jalmi ajali ma woy ani woni jalmi pour kan jalmi ko naafiki ko peno abkas nangam wala bo abkas wala bo sinna ko goddo ko haala ɗo ko wonkoye woyde ɓernde koko heewi abou kalis min mboɗo dari demal ɗo abou kalis yaari kam a faami o yetti o tawi kadi ene yeehi jurtoya ndiyam ha paari ari ene daadi ni wudere ene walkira barmel o yetti o duguiɗi foɓɓo endi foɓɓo omo nangga endi omo moma abkas watta ɗum non tuma nani an kumɓe kalis watta ɗum way anan mi laal ko wonma ayan won ko wonma min ko tarode nde tawte o cika ɗum ko an no wi konkon mbanmini hen kawɗum koye makko o data wi kam cocco mo darani heddi tan kadi mo waɗata komi famata min gañi haalde oto hakkude moon bonde min gañño haalde oto iblis wadde kono min tawi ɗum ɗo so haalaka fewata mbimi woto ndendine leydi asman min ndennani ko noon woori woto ndendine leydi asman wala min tagu ɗum tan seeram tagu ɗum tan accam akkomi kalko am bandiraɓe woto ndendine ko rendata leydi asman so rendi moƴƴande nde ɓottawa jaltuɗa ɗo bone waɗat ɗo ñan fof ko taw ko abkas noon min haalde min gañi ko haalde an jaltuɗa ɗo ko ni ran min gañi ko haalde jaltuɗa ɗo ko ni illallah muhammad an ko yimɓe kaali fof wona gonga premium de mi sayi haldetema o ara ɓoɗɗimi ɗo ɗum tagi ha joni mboɗo wonde ure nde ɗo joni saabi ɗum o am jeeyattiɗi e muji bref bref deju wona ɗum ganda deju o ko gollata ɗo ko ndekete noon abou kalis nangumi ko minen jiidu yumma e baba jiidani
minen jiidi ndendi gallo minen ndendi yidde anne faanande Den ɗon ko rewɓe. woppata ko hami yaha ina ara e galle he ina waɗa ɗo bandiyagal très bien allahu akbar ho a yiiti la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanko dal maro sikkano non kon laccirde mburdi dal Kanko ko ɗum o wi. meɓɓo dal Ari meɓɓo. Ni non walla woɗɗo ko potiyel mantulata tan ngara tan kippira gol fo yo memen ko ɗum sikkata noon o waɗi d' accord bon min haalam heewani kadi o memma koɗo ganduɗa hoore ma ɗon ko min tan foti memde ɗon wallahi o wiyoma waɗma ko ganduɗa hoore ma ko min tan foti waddede ma ɗum fota wonde o yino ho yettimama ɗo min nene mami andinmo wona bandi wona say wona ko salte ko furta ko bandi mami andinmo ɗum Très bien. barke rasulullah wona gaña mami andimo kadi wuuro ngo fof ma andu abkas woni koye wiide no wona bandi ina janggade kadi ɗigginani taw la ilaha illallah muhammadu rasulullah par ce que allahu akbar oho par ce que pourquoi mbeɗa jaggumi muɗum ndik abkas ni jam fof ni o woore amen de Woy. min gañ tan haalde joni oto bon galle bonde mbeɗen yaha galle makko so tawi kay min tawimo toon ko tuyi barke nelaɗo wona gadiani so e bedde min kawri ko tuyi gonga mate so juma ko tuyi Gonga so ma. jama Gonga ko ma. tuyi so tawi ko paale ko tuyi so tufde ko tuyi kasi mi wondiri Allah kay mi ñamtata wondoro mami Bolandi ɗum. gonga ma rewɓe Ɗum maɗa maayi. min ko nira Mbeɗa kala jaltuɗa ɗo galle o ko ni nangu hoore ma Jaltuɗa ɗo fof ko ni tinnira ha tir noon tinno koyɗe ma ɗe haade tiiɗe oto ɓuure oto wawe tinno koyɗe ma ha tiiɗe kadi ɗum gana la ilaha illallah ami mi neji de est ce que min ndehe mi yannata barogal seeɗa mi suusama de ha an ko mbaɗɗa ko tiiɗe la ilaha illallah ebo wonde so wona ni ala fof no mbawɗa wadde haw wima ko gonga il faut tan kanɗi kimɗen tan o harmina o galle noon mi haalama aɗa jenɗani sikkaten fof gonga an sikkaten fof gonga hammadi wayi o wonta ɗo mbimami yarde ɗo ndiyam komin wi Mbimi. o harmini ɗo mbimami ɗo woni fe aɗa no mbatten tata mi nattoya amin continue ko mbaɗanan toon ko seeɗa yo hammadi haqqille men wontode han aɗa pewje kay ha para yo haqqille men wontode ɗo ah goɗɗum ka yala Asi. hankkadi no wawa ɗum salat min gami wino wawa salat min ɗo gami wino ɗo sen ceertema Ala. o yaltat gallo wadde makko mbimami Eh. wonta ɗo fijji ala ɗo Ah. adda tan ɗum safi Aha. ɗum lammi Ah. ɗum welani on natti wawde defde elle ko an tagi walla ko Ah, an elle ko an hokkimi ma kaali. hen tan ko gara kawra e longuel ñaama Ah. o harmini ɗo gasi ha